A nani ɓoggi hoɗdu. Kolli ɗi ngari e jaaroore Ceerno Umaru. Nder tan. Si neɗɗo hollaama ko annditaaɗi welti. Kooroowo Ramadan koɗanteeɗo kolli ngokkitiiɗo fi sabilillahi wa rasulihi. Ko ñalawmaaji tan ceerniiɓe, sinaa ɗum ko wonnoo ko ena heddii aduna.